بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين جامراوي الله الله لا اله مدور جدبه ما كلاتا كي بودارو الا هو سيكانكو واتو La ilaha ma, la ilaha illallah mando bando ini ko moy beno nanirta la ilaha illallah man hamudu go do fere ta ali mo lami do wala se allah no nanirta do lasta bando ma ko onala la ilaha illallah man nasti der nabbi ma ko do nasti der bando ma ko urti Gododona la la ilaha illallah man do la mi do wala se allah Hadir i ema ko pat onana ni kalima wal man Wallahi ya ahuna la ki indi allah La yadma annakum Umobad on mil kuburi kubi be kabri jemorun Ila yomin hadir nyalo mare fi yawmin hadir galo mare al qiyamati wa to dar gal galo mare man do la roi ba fi se ko ala ha mare la shakka fi se ko ala ha galo mare man do waran to wa man azdadu moy buri gon do ki hadithan kongol min allah di allah ay la ada wala goto azdadu buri gon do ki Hadisan kongol gaulan kongol minallahi di Allah Allah un hunifa Oli arani lami do wala se kanko Den olori oli omoban on Daga ibu gabri jemurun hanir nyalo mare Ndeseko wala ha mare Gamban mweburi bautuko kongol di Allah Aila ada wala goto Asdak buru bautuki gaulan kongol minallahi di allah ko wi man do non non hakikatan wadan se ko wala ha maji wato dal dal man do do gede tati wodi sumura wodi dal dal man sumura dal dal pamaral wodi dal dal yoga usta chaka chaka wal na pamaral na mangal dede wodi kubura man bodon Dalgal sungraman dokam Mautu kulli adin Maibu kala gudufu Jaman Nabi Jawi man mata Fagat damat kiyamuhu Tukutu maini dalgal maku dari Mana dalgal pamaral ka dari Luti caka caka wal bimangal Tu maini dalgal pamaral dari do O iya nuhunen gedo fu iya tako kan watta umaya man den to umayi bo o yaha
han jahangal gal o meday yahugo jahangal gal o anda toniya magal o anda waccam magal to aido hulna go majinde dum dargal on amma dargal pamaral ngam aran to biada majo o maina mani wato yebbe tan warata don mofta wobbe do waya wobbe do wada le lorda faago Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'una wobbe do to wari do jeedina woyobe man do hokka be munyal wobbe do to wari do famjina be bojji be woyata do fa to ni bojji man do sunna maydo man ngondam mabbe do latta yangata do maydo man to ko do watta do pat maydo kan kanko andi daraja maako Allah wakati yonki maako wurtata ha bandu maako acca bandu maako do o andi o moyona Allah kanko kam to goddo jotti do haaje ma daga wakati ma do andi ngam man ko do watta baawo do gafu damata ko to na o goddo jotti do haaje do jahangal wonde mo daga fajira bo do kanko kam o andi to o mayna maman go wari be yimo wakkati yonki wurti to bi aljanna e bi malaika en huwa yonki man dili da be maaki ha aljanna ya hulla ki haki tammi woni go den malaika lora wartira yonki go ko den be waran be tawbe taska ni mo be timmini be yiwa ki jodal sera wakkati be kasni mo be timmini be rondan mo be wadamo ha leso na so leso go rondo tamay be do to be hoobe be waddi go do ini go kombi maydo ni kango man hidde ko be ronda mo be wada mo der mago kango man asata wolwan go mo taw ay dal dal kam dari zimi lo leso maydo ro kango ara da wi go mo go wiya mo anasariru manaya anasariru manaya انظر الي بعقلك انظر الي بعقلك انا المعد لحملك كم صار مني بمثلك كم صار مني بمثلك ليس من كان قول يتمرغ انا سرير منايا عندك وقتي بروندك ما بوضع ما دو امواري kala makaraji ayi ata haji bude do patto be hoyi be bayan be ronda go do be walle der seto ngo be watta mo der maji ko da in ne si asibiti do seto won wani maydo man ana sariru manaya min woni leso maydo ka fu mi ronda ta kala maydo fu unzur ilayya bi aqlik laram do kan go do wiya maydo may fa laram lardam be hakkilo ma bobo na andi ni to na o mayi on kam irin go do kado addata ko be ronda mo be wallina der kam to ngam man sele so man yo laram bobbul be hatti roma ana al mu'addu li hamlik min bashiri be do in ngam mi wara mi ronda ma kam sara misli be misli kam irin ma noy irin am rondi mo andi kero man to kanyu wadi to be rondal mo do sengo wiya anazariru manaya unzur ilayya bi adli ana al mu'addu li hamli kam sara nuzli bi nuzli seto ngo wimo banni be ronda mo be wallina mo der mago wakkati be eftu be dilli dan to kadi wota kam ananan to goddo gonga ma o jeyade Allah wiya gaddi muni yare yam o yi ha wonata man odo wodiri o do habana be yawdina be yaramo ha sare mako ngam ko yiyata do fat boddo mo yiyata to na o goddo gonga bo Allah rewen se daga wakkati man o wi'a aina tasabuna o jama to be ronda ga mo to be yarata mo wakkati be rondi mo man o yan be sembe o dona bikkon mako o dona robe mako o wi'a be min kam dunyaru estiyam amma onon bo ta jabendu estawon bannodu estiyam mido suglani ko mi nyama mido suglani ko nafata hande hanya lo mare nde do wari tabiyam to ngam man onon kam ka jabe ko nyaari man do esta on bandu do esteriam to be hoyi mo be yaari mo be yewi be walli mo ha gabri re ma go ayi daga walli ngo mo wakati man gabe e bo dinga wi ko mo wa ana baytul wahsha wa ana baytul zulmati wa ana baytul dudi wa ana hufratun min hufarin nari
wa an au rabatul muryabil jannah kami reboya da mama wa ana baitul wahshati ande kam awari asudu yewende gyobe muayyata muayyati kita min woni wato sare yewende min woni hande baitu sudu adudi gildi do be nyalle tati ni gildi katim min alma min woni wato sudu nyibre hande der nyibre warata do wallina ma sekku galma yayinin ta hande yayinin anta ma ha woni do to ayay dal gal kadari amma do ka fat pamaral fa do ka fu dal gal ban pamaral wusta chaka wal do be kangal do mautu jami'il khalqi bin nafqatil ula takle man muddal kala inde hunde de Allah tagi ka pat wakati israfilu na ido to ban tigi de ma ko rola rabbe rena umrore wakati Allah wi fufa ni to ofofi moto de yonki jimanon ofufa talu wal man o tammi fufu go wal kala inde hunde man do ka pat maya do bin nafqatil ula do be wi ta darangal didabal man wusda wal mankadi den dargal tata wato mangal man ko burabe bebe hasrul asadi wa sawqi ila al mahshar lil jazai bebe ngona bi nafqati salisa bawo munde lo al fufama kala ko maryon ko tam mainama ko dino timmi to bawo ton fa'in Allah loran ummatina kala ko mayno go bat ya mosa dum haba bel gotel masharu lil jazai wata ngam ngam ditu dikadi to ngam man nane madal gal di man tati on to anda ma itati do sura ko anana ta no halmini to aran man mo mappete de yadan accu chaka ju man accu darangal manga wal man mappe ngal man kam jota gam Allah war jando ko be kala ko hoyfo kan wari bukhari fil hadith on وفي حديث ما كمندو حدثنا ابو اليماني اخبرنا شعيب حدثنا ابو الزناد عن عبد الرحمن عن ابي هريره عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعه لا تقوم الساعه حتى تقتتل فئتان عظيمتان من المسلمين تكون بينهما مقتلة عظيمة ودعوتهما واحدة ودعوتهما واحدة وحتى يبأس دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله وحتى يبغض العلم وتقصر الزلازل ويتقارب الزمان وتسهر الفتن ويكثر الحرج وهو القبل وحتى يفيض فيكم المال وحتى يكثر فيكم المال فيفيض وحتى يهم رب السدد وحتى يهم رب المال من يقبل صدقته وحتى يعربه فذو الذي يعربه عليه لا عرب لي به وحتى يتداول الناس في البنيان وحتى يمر الرجل بقبر الرجل ويقول يا ليتني كنت مكانه وحتى إذا دلت الشمس من مغربها وحتى إذا دلت الشمس من مغربها فإذا دلعت ورآها الناس آمنوا أجمعون فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنا من قبل ولتقومن الساعة وقد نسر الرجلان صوتهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يبغيانه ولتقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لكهته فلا يطعمه ولتقومن الساعة وهو يريد حوضه فلا يسقي فيه ولتقومن الساعة وقد رفع أقلته إلى فيه فلا يطعمها رواه البخاري واتو دو كان
ide dargal arandol enwi sumra man no dara annabi jawi dargal man dara tako hatta taktatila fi atani azimatani wa yakunu bainahuma maktalatun azimatun ama wada'atu da'watun wahida dargal annabi jawi gal dara tako seto be hebi jama'a je gede julbe fere fere didi wari mawde bo fotti ha kolo julbe fa way na hefere be julbe fa gele man didi fu dum jebe julbe be wara be fotta ha fa den daga be kono chaati wo latto hakkune mabbe annabi jawi seto man man wadi tawon de dargal man alama magal fudda walbo kadi daran to non man do wadai wodi ko lutti e ni do wadi bo maktalatun azimatun wato dawatu ma wahida man do darangal wato darai sende sayyidina ali jama'a sayyidina ali wali futti be muawiya gen maktalatun azimatun takunu bainahuma warngo man be saati haquru sembe ngam nende be mara marmi yasego hakkunde sahabo en beta dum ko en himbe dubu sittin sene mara dubu sittin nane man nabi jeyi dargal dara bako seto do man wadi o wi to don fedi bo nawe bawo ton fayin dargal man daran fa o wi a wa hatta yab asad dajjaluna kazabuna qaribun min 30 kulluhum yasumu annahu rasulullah ngam o wi bawo ton fayin seto be hebi himbe on fewobe hakimbe dayni be noddidini ha fewre man dujjal en fere fere tanmi wadugo hedde dargal man dara seto be adiba chapan e tato kala goto nder mabbe fu do wiya ululado Allah to non man wadi fa na bawo ton fayin dargal daran fa annabi do wiya wa hatta yubbal ilmu andal non sey ngal tamde ngal hoye إن الله لا يكتب علما انتزاعا ينتزئ به من العباد ولكن يكتب العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا الله تنزل عند الله وجبتتا عند المناوك إيهم بفا ومين المودئون kala inde wane yoti do haje fa nana dilli to dilli bala mo dum wala go warta dara sukka wurdere mako nani ma may de modibe ka nam de sel ngatun fil ilmi dum mato ngapi tande mawde on ha andal dum moto andal man ngapi tamado wala mo rata sukka wurdere man kare tande mabbi fil bandi man on kala inde hande o do modibe jotti do haje fa pat ya timma ya lutta ufala ufala go ya lutta ufala lutta daga kodde go haya warta dumo warta wato hala modi babgo kam timmi warta se jahili en tokka jabu go jami moy fu wiya ma ay o timmi hadise o la kaza annabi go wi kaza la dum do hadise o mo fewani annabi go shiriya jonde wahide do hadise man do chahingol amma wala ko yali mo andino do ka mana ko do do wani annabi do o do bari doctor fasira ande be hausa ko fasira ande be boko o ho ande ka yerga no tima o wi ay annabi do wi kaza ha kaza al hali be yebte on be modi be duniya ro par hauti yergi be fero de shahide ba o qur'ana ka se kanje kan wadi be wi ba to atari adi so be wira on bukhari ta ay ha wazira be magol se to awara tokki bukhari man hadise wala hadise wala hadise ha to ka hadise bubu jena e hadise tamani e dilo pat agan wa hadise na dembe bukhari ka wala de wazira be magol fa to alla tammi ho ugo andal man o mahina modibe den wa tadara be zamanu zamanu go se bado tira ta alko tiri be go do ndu oni bako hanne ta yandu bu do wadi ndu do warta bana lewru lewru warta asawere asawere warta nyalo mare nyalo mare wore warta awa gotel ta wi go do se tikire ni aw mai ha go do amma tikire man wadi
lalu do me bay ko do maalu wari tafsiri do hikka bo nafay haaje taga ma dum jam masappe di don fay do tinne ko ma bako a hammita hitane go lori fili di fay na do ma do balle to annabi do wi dum tammu wal go dum bado tiray zamanoji boy ma zaman annabi adam mendo goddo awan hotollo daga fajira fa hotollo do ko fuda ko mauna nange do asira do wala nange do sayidita do hotollo man bendi haa itti hotollo man o tappi o wadi nga falelo wada dande mako laru jutugo nyalo mare amma annabi do to dangal badi do dum waran dum bado tira masin ka wi goddo soja go kama jotta do halatimmi acci to ayo mo sey yeso kam na o dari yeso da be goddo yeso man wara o wi amma ne gadu be dilin da mi yeso man wadi ay arti yotti na hande to do annabi jori hidde darangal dara dum se an zamanu bado tira den wataks watas haral fitanu fitinaji wanga di huwa dunya arfu la yabqa bayt min al arabi illa dakaratu wala sare wala sudu ibbe sudu arab do koyna fitina man nasibo den annabi jori wa yaksura la haraju warngo be kudan hibbe baro tira ha yonki bi adama warta ba bana wato ba barugo dubu to jota ha ko lenki do ka be mawu alai ban andal man non ho akana ko a a zamanu man non bade tirai ko a a fitina ji man non wangai jali duniya ko mbara mbara man non wala dino muti den o ri do man ma ko wadi na dar gal man daran fa wakati man o wi fahin wa hatta yakhsura fikum al mahlu jawdi duda fa yusiba wato di duda do jawdi man dudi be wodde ri zaman sayyidina usman do wadi wodde ri zaman umar bin abdul aziz do wadi wa hatta yuhimma rabbal mal man yaqbalu sadaqatahu bo do ho an jawdi ma ko ba o re bi ma jotta mo o yaran ta jawdi do jaba mo o wa ta hokka sadaqa do jaba wa hatta ya'rifahu fa huwa alladhi ya'rifu alayhi la arab li bihi o sabto ya hokka goddo mo hokki man liya mo to kene on awadaninu am jaba na mahan ne wala haje den wa hatta yadawala an-nasu fil bunyani wa hatta yadawala an-nasu fil bunyani ha him be nyiba nyiba ci e dip duwa to gidan samaji mo hum ni nyiba ni buze jutuna atawa ko na gidan sama ma ha do chudi nane do be atawan be be ko do nasi nya kele to dinu dando dari jingo ba ko foto wada ni kam to amma to ko na gidan sama ma annabi jomira gare dunya do atawa be nyiba jutuna na nane ga wala hala mahi do wa yo wa do wadda ke maji do tan dum fiya sahabo do wadi mawon filiji annabi do be yillamo de yi sare ma gobe wadi mawon filiji ni annabi sallallahu alaihi wasallam man o wi kala ko goddo wadda fa be mari bandari amma banda mawon ayay ni dalu mabbe nane man do no wayna to nyibalo mahi meden jotta bo wodi en bona yi ha en hebata hujja ha en wara bana zamanu mabbe do wakati man adizo man gol wolwani yake di mabbe man en bo yo wa mahor kam se to filiti na ma den ko di me wonato kambe bo to bo be nyibi ha wonani ha latinni wakati man to kanju wadi o salim mahor wakati man den to ho'i wato yimɓe nyiɓa juttina ci'e wa hatta yamurra arrajulu bi qabri arrajuli fa yaqulu ya laitani makanahu wara o sala fa o tawa goɗɗo irama o wi'a amma oɗo ka waɗi sa'a wallahi taweni ɗum min on liwali no haɗo ira haɗo ni man ɗo annabi jowi non man fu waɗan to ɗum waɗay bona irin majum ɗo gal
goddo on o maya be wara be taskana mo be jula mo be yaba dabbita namo sheta Allah be heba jiabe Allah on maya ha wallina mo ha gabrire mako be wadi wadi na do'aje ha be wara be joda na do'a man mamu samman nyalde be do'a namo be janga qur'anu be janga namo qur'anu marra temerre be marra sappo e go'o heba o heba sheta oro ka wadi bana mako na wakati warata maya maya man do moyata moy o ummata dara do goddo ma wiya julan mo ko yiwan mo ko julan mo ko kasna mo ko iramo wartan himbe do wali tan mayi non tan timira banni man o do kam ayye o mayi ha o yiwa ha o kasna ha o jula ha o ira ha ma himbe jogo wala na moddo goddo fere heban non na sey mo Allah yidi hebata do man Danawi wa hatta tamu asyamsi min maghribiha bani bani ni annabi jomi se nangi fuda hirna aida mugal tubu ga mabbe kereb yota ga kalamu tubai no pat to tubu wakati ma Allah jabata kalamu wainu kugal bondal aku arti pat to hui kugal bondal Allah jabata kugal bondal makuman mobe arti be jabani ma be jabani mo tubu mako to arfi jaba mama to Allah ya da ke arfi jabi jotta ta ko ko re tubu to man jabata ke to men no ko ko gal bongal ma gal jaba ma to re fu ito hu bongal bawo dammugal mabbi tubu mabbado na ge fudiri hinna dammugal tubu mabbado to wakati man ko re fu ito hu ko gal bongal man jabata ke hala man zalir non non kan mo o wi faida na lat wakati himbe nuddinta kam wakati nange fudirta hirna man to nge fudiri hirna man do himbe yinge to wakati man do himbe pat nuddinan yote gana himbe ikulli dum se nuddina tan to wakati man bo nuddiru na fata arti zali kanjum annabi joyi wala taqumanna sa'a wallahi darangal do gal tammi darugo goddo ho an kare ma ko yara do mo wekita kare man o soran dargal sengal dara o hebata ko o sora kare ma o hebata o tagga de ma ko kare ma ko man o fodo o tagga kare ma ko man ma waygal munyana ma o tagga o resa alas benji ko o tagga o dabita mota yara na mazare nin dargal man dara a a o hebata o tagga kare man ma accu o sora totton man do kare ma ko man dangal man tawta mo o maya ton man annabi joyi wala taqu man sa'a wa qad insarafa ar-rajul bi labani likhatihi fala yat'amuhu fihi goddo bo o yino o biri ko sam jotta ka o yaran dam o biri ko sam go o timmini o hoyi tumude do birdi ko wato ko sam man do ha o ina jondo yara dangal man dara o do abetu mugal man bado maya wala taqu man sa'a annabi joyi wallahi dangal o gal dara wadan rafa ar-rajul uqulatahu ila fihi goddo hoa longere on o yara nda hundu ko ma ko nyama o fanya nda hundu ko ma ko zedar gal mandara alla acha ta ko boy o yara longere do nasta hundu ko ma ko ta onda den dar gal mandara ha ha o bamta ne ha o wada ni dar gal dara o ma yara non non man chungulla goddo do andumo goddo do haba be goddo goddo do yida be iyalu goddo bodo kasi polle mum goddo bodo goddo bodo kasi sitaje mum goddo bodo sode atarugo goddo bodo non do yerba dibinoje mum ha ha busudel mum darangal wara mofta dum dum pat wobe bodo janga ko mo beno ngal tawirta dum jomu tafsiru wi famalakum fil munafiqina fi'atayn no nazala jippi lamma wakati nasun himbe raja alorti min udin ibbe udu ittalafa nasu himbe nuri sahabe nuri fi maru mabbe farigun yabre fagala li uktulhum wagala farigun la ndebe warti kono udu do sai sahabe wadi gebe didi ado nafikien man nafikien
ko wangini nafika ko mabbe hakko no udu man do sahabo en do warti madina wobbe fere wi se be mbara nafike en do kambe fu mabbe wobbe fere wi a ta marebe amma banu imam suudi wardiri de wari wolugo asbabul nuzuli ayado ko dum hollate sababu ha ayado jippi waddi hadisul man o wi annabi jo on khutbi ha der julurde mako wa ibo minbar o khutbi ha der khutba mako man do annabi jo man se o wi faman li bi rajulin yuzini fi ahli baiti wa yamma fi baiti man yuzini ha der khutba man do annabi jo wi usami moy he anta yam be gorko de weti fu gorko do o torrayam ha do himbe sare am den o mofta himbe ander sare ma ko fayen be wada ka torrugo himbe sare am o do ka mohe anta ya mama ko na yi kanyum wato imam malik fil hadith salam wada o wi kala ko hebi ma fat to ado andi hadise alara atawan ko buri ko hebi ma do hebi annabijo sallallahu alaihi wasallam kanko on haande dum heba mo an kakadi min babi awla ngam man do kam kanyori annabijo ma wi masibo di hebata julbe ha masibo di hebata julbe do dede ko hebi mo do hei masibo di hebi mo do hei ko mungi tina kala julbe fu ha ko hebata dum to wodi ko hebi ma anani ko buri dum hebi annabijo kam an gara sai wala ciru kadi naibe mungi tina ma an kam to yotti fitina on a yotti haabe laari debbo mo buri nidugo annabi joman aisha warbe turmiri mo kallugal bawo bo man boodi lewru jippay to amado ta hadiso lo issa jippu ko aado do nandi be hala hadiso ifku amma nabu hadiso ifki tago do nana en jangi hadiso lo haado o yo wi aado kam o yofi do na do dum hala hadiso ifki on aa seni dum nanda manon min do andi hadiso ifki man fu ay min dursi hadiso ifki man bo ngam mi wata hadiso ifki mi wartira haado mi wara mi jinno tira dum annabi jo kubbi se o wi moy usani he anta yam fago e gorko o gorko do o billani yam ha himbe sare am haa jodi fu annabi do wi himbe sare am o hudata den o mofta himbe do ha der sare mako wada ka hudugo himbe sare am moy he anta yam ha gorko do ha der julurde o wi dum sahabo pat hawti sadun mu azin se o ummi ayi dum gorko cembi do masin sadun mu azin mando darnde o do mari darnde da wodugo da sembudugo da darnde so mo darnde julur do wi ya rasulullah gorko mo awi tonya tama billata maro wallahi to der amin o woni hollu amin mo jotta bi mara mo der julur lelo to hande der irabe amin o woni kaza din ko en do mo umru amin ko ayi panni wala mo jotta do wi banni sadun mu azin aina le wabe dido sadani man o do sadun mu azin o do sadun mu ubada o do sayyidul ausi o do sayyidul kasraji sadun mu azin ummi do o wi banni se sadun mu ubada do ummi o wi wa kaifa bika ya sadun mu azin ko dia wi ta banni ado andi gorko mo billanda annabi do ado andi mo ngam o wala der bandira e makani wadi awi ambaran mo to don non der modon ngam andi wala der bandira e mo kanjo kanjo wadi awi banni o saydum no hubairin kanko arfu tinango musailama inde mo musailama tul kadabiro o saydum no hubairin kanko bo ausin kejo so ummi o dari o wi hay sadu al manafiki jo sadam no ubada man anafiki jo ngam ade jokkere na nafiki en Muhammad ibn Maslama se ummi o wi wa inna fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uskutu o wi be patbe jeda annabi jo don der meden fa dum man de jokkere den dunurde to
fodo on asbabun nuzuli ayado man sadu kam nangam nabananu muazum usadun muabadawi kanko non o wai goddo to ha o memay wangere annabi jo kam ha o woni fu sadun muazum wi do kam annabi jo mi hana imam ko o moy bo mi da tambar gomo kan wadi kam ko tan be hebi nayi ha jude musab ibn umayr no silmi ay de o silmi o gasni islam do don dina gonga se o hoti o mofti bani abdul ashhali en kapap o mofti be pat hasare mako o wi usani mi yidi mi jama on daraja am ha modon yecce am gonga bo mi moy on ha modon be wi wayi anta anta sayyiduna an woni jagordo amin anun ardi amin hakala fi fumi medai yigo ko sunata amin ko mes kala garati namana o wi on pat on gasni do na be wi e be fu be gasni o wi to wallahi daga hande on pat me rata wol wan gon worbe mon beero e mon seto on silmi kan ko tan wadi non mat be fu o wi to be silmai wala mo me rata wol wala be fu ha be jodi man do be yashadu la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abdu wa rasuluhu den o wurti on daga wurti ko ma ko sare man fase umra o dilli umra do wari o wotti makka wati madina wari o nasti makka se o jippi ha sare umayyah ibn khalaf umayyah ibn khalaf do be dum soba jama ko to ummi makka ya aisha fi akare ha sare sa'd ibn muaz man o jippata kango bo Sa'd ibn Mu'adh bin Bakr ummi Madina ya hal Makkah jippa sare mako do yotto jippi jemma se o wi ke fere man Umayr ibn Khalaf mi wari mi wadan umra fa mi ni jotta do mi ha mi ta rasul Ka'ba se Umayr wi mo wai an bo awara ta rasul Ka'ba hande irin no hala dina mo don wuliri ha Makkah do o wi a kan di wardi am ayelim fere mi bornina mi wari mi wada ibada mi hota to Umayyah ibn Khalaf de dum soba jo mako dum boro mako o nini no wada mo watta ande sa dum Muaz ya ta rasul Ka'ba do nange Abu Jahl do yedi Abu Sufyan do yedi Shayba do yedi Urba do yedi Walid ibn Urba do yedi da Umayyah ibn Khalaf da Ubay ibn Khalaf da Uqba ibn Abi Mu'ayd da Umara da Munabbih da Nabih da Abul Bakhtari kala kefero anni nanta kefera ko mu bat be pabbe don be silmai mayo be mabbe mayay be silman no man do silmai wakati man o wi an ko ya ta rasul Ka'ba amma to accu se chaka jamma to be pada hanidi amma nange do kam ta rasul Ka'ba fitina wada na leddi do muno se chaka jamma to be ferni mi ho ama mi yarama mutarna masu duka ba manno amari haje atimmina hota jemma jemma o wito wala aibe be ati asha ka jemma go o hoyi kodo mako be dilini su duka ba be tari su duka ba aran o hebbi hajar al aswadi o tari tarande arandere man o fuddi di didawre Abu Jahl wangiti burdo halmugo ma don arti ottugo ton o badi je o badi je o badi je o tawi nda so bajo mako may tudu khalafin so tawi nda go do ko do do wani udere do haddi wore do wani wore so wi min ta moy je on dara da sudu Ka'ba bandu mako do jarti o wala diutoro o hun toray ko dume do hidde mo mayu man jaba ma Sa'd ibn Mu'adh se jay mo wi wa ana Sa'd ibn Mu'adh min wiete Sa'd ibn Mu'adh mo andiro Abu Jahl wi na ono non hoyi annabi jo be sahabo mum yo on jo inibe ha madina on hokki be ko hokkata ko e monna Sa'd ibn Mu'adh wi edun minon den awara wi a tara sudu Ka'ba a hokki ni do wala ko wattama o wi e mitaran wala ko wattayam kala ko Abu Jahl wi mo fu o wi Abu Jahl nokkani mo hudimo o dari kango ma o yobiti Umayyah go se hultori bero mako sey mo la tarfa sautaka ala abul hakami
innahu wa sayyid innahu sayyidu ahli hadzal wadi ta banku dalema ta banku sautoma do abul hakam do kanko on jagor do wadi on do fu to do wol wadi ade ida sadu mu maajul wol wai sehuri abu jali wallahi ta hadi am tarugo sodu ka baro filumon on ummata makka on sala madina ya shamdo wallahi bi mbi ta'an filumon do ha abada to a hauki ni a hadi am ni mbi hada e on abu jali ni mi hadete o wi to a hadi am wallahi mi mbi hada filumon don on fu sai mi welo bara ona makka do umayya go lori wi mo ta bantu sauto ma do jago o wadi on hande abu jali abu hakam on bangi da dande ma do ma ko banni o billani ko do ma ko sai sa ti mo da'ana min gahai ando acca mai telbi mo wimo an kama samitu muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqulu wa yasmu innahu qatiluka boro ma go fa o wi hay an ta'ti da mo ba an kama min nani an nabi do imbarete wuje go fa sai lahi fa sai ke fe roi wallahi ma yakzibu muhammadun muhammadu fe wata o bara ya min sadun muazin wi e umbarete an o wi to muhammad mo mere fewre kanko gam daga beton dangal mako man daga ma ay dari o ummi o acci ton abu jani bonde hino muaz sadun muazin o turfiri so acci mo timmi tin dawafu mako o yeyi sababe mar o timmini o warti o yari zamzam o lori o hoti bero ma gara hoti acci mo jota ga berde parti hontori o hoti ha sare o tay bero bero go sey yetti debbo mako o wi hande da anani ko soba ga yasir bin kedo o wi muhammad on wi fa bara ya debbo mako sey mabbe jundo ko wi a andi muhammad do fe wata ko to o wi o wadan o ni o wadan to sey be hultori be do banni kono badar se wari kono badar wari debbo mako o taski tango maya tum khalafin o wurtan o dilla badar se debbo mako wi mi resepti mira mako so ba de ma yasi bin ke de wino go o wi muhammad barete amma min ka be do gasni mbaru go mbara ga ma do ha ko no ayata fotta be mako do on ngam wal ga na se der makka do mbare mi resepti mira ma on tayo ko no o nori o jodi fu se abu jali wi mo an do maw do fa ha mo don to a jodi himbe ma ya ta ko no warbe to min yalo mare wore gogo nyalle didi dana wayni ta warta so yo so di putu chasha tu o wi to o hebe o wotti wonde man to didi ma to wa i ngoro doggal warga makka o wa i putu go ko hammita ma ko o hammita so dani ahadun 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 do so non tinimo ko dal bilal ayi ba o yangi fi bilal asay no bakar wari so di bilal do o hoyni jemma bilal do dari do mako be kafay mi baran mo do wi ahadun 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 bilal bamti ka bay ha so ko mo so fini o do wi ahadun ahadun man do de de won be der fare daga shaddadul bata'i mabbe man safwanu man do be bi ko safwanu be debbo mako be machi be ni sare mako be patte nani o do wi ahadun ahadun be doggi be nasin der sunu mako go ummo ta yimbe mo fi der sunu wi be noy o wi mo an findi ni amin dunia wi ta do wi be la shay wala ko dume de dum juuto no yecci be o hoydi hande fo way bilal on hoy ka fay maran mo to o yejji fi ko dol man sey de o waddi cha cha tu mako man no nasi der ko no badar nyende man wo fo tiri julbe man do be do ahadun ahadun man do yata ko man so onani ahadun ahadun so si tiri ko dol mako bilal be ka fay maran mo da bilal wa sa fuji julbe o do si tiri da ko sa bin muazin limo an nabi do bin maran mo ko be ka fara hauta ni mo o do tinni ni umra mum sa bin muazin o hoti de o hoti madina o yecci sahabo en daano o wadi be he fadda makka bo do acca madina jotta wadan umra kam sey nyande annabi do yey nangi makka do jali makka be kon de o wada o holdina amma umma non ga mo ya o rewa allah o fata o yaha to o yey be o yey badar go warti be bi nasaraku
oyahi udu oyahi konu jika pat ha owaru konu bani buraiza yogo kandak do wobbe wi hida do mari duubi joyi wobbe fere bo wi hida do mari duubi nayi wato ha konu man do se o mayna wato ke fere fidi mo be kurel ha akulu da don ngedam do de fidi mo iyam wadi ka imugo be abdul am daradam sali annabi yo sewi be wadana mo le maru wadde julurde heba yembe tokka yogo hofna mo be wandi ke mo go be fali o do wali ton fajira annabi jo man yaha wi mo kayfa am saita hofna mo fajira wi mo kayfa asbata hofna mo kiki de wi mo kayfa am saita annabi jo dilla de weti fu banni nende go tan wonbe der julurde halles go be yi iyam ili ko dama yete wonbe les julurde go iyam do bo daga toy sey mi fa dum musbere sadugo on fa do fa itinta iyam do banni jibril yotti do joddi be annabi go o wi annabi go allah wi mi hofnama ngendo min kam annabi go moyde on der sahabo ma mayi hande do dammude asama do takko mabbi jifa malaika en dubu 70 be meda wargo do men dubu jippi hande be wari be wi be yaldire janaiza mako dende o mari bo al arshi arshur rahman dimbi ngam seyo seyo be mayde mako man be moyjo de o wi banni annabi yusuf sibtiri sabu muazin bo o hafti wanare mako do besa haddi o do yawa wari yotti dem jodode go tay sadu maynama afa kanko on mayi dammude asamanji ban mabbiti al arshi dimbi ngam mayde mako malaika en dubu 70 meda wargo leddi kambe jippi janaiza mako annabi jo wi al sahabun qadi tazal arshu li mauti sa'd al arshi dimbi ngam mayde sa'd nde o wi hadiso le bara o se ho ingol sahabun be pado haydina sa'd kalani bello sa'du kasinti bara'u le tay me do mofti do sinta al arshi guda al arshi on dimbi ngam sa'du mai do ka e me renanu godu se bara'u wi kayya on non fama